Salamu aleykum, musidɓe. Goɗɗo lanndi question, mi ara, mi jaabo question on ɗo ɗen, en fof ɓeydondiren. Parce que ko crise moolanaaɗo mo buy fewndini. No waawi wonde ka rewɓe, no waawi wonde ka worɓe ɓen, naa nokku ngootum. Ko ko min yewtude ɗo, mi atoray côté sonnaaɓe ɓen, sonnaaɓe yaafo. Goɗɗo lanndi, ka ɓeyngu am fuɗɗunoo heɓude mbuuɗi. O teddinaa lan, o jentotaako lan, o yurmetaake, o tefataa, o lanndotaako. Miɗo jiɓii si ko on neɗɗo mi jommbunoo. Ko min jommbi mo, ko min addi mo leyɗe Porto, ko min jonni mo kaydi. Mi supportii mo, o yehi lekkol, ko min fawtii men lekkol makko on fof. Hay lekkol makko on goɗɗum ko min yoɓani mo. O lannii janngude, o fuɗɗii gollude, ka o fuɗɗunoo heɓude salaire makko on, ka o fuɗɗunoo heɓude mbuuɗi. Teddungal alaa, o jentotaako, o yalta e nde o faalaa, o hewtita nde o faalaa, o innitoode si miɗo faalaa yo men seedu. Ko honɗum, Mister Timbo, ko honno mi gerɗata ɗum? Ko honɗum mi anndintinta? Mo kala yo faamu huunde wootere taw. Ko ko innetee mbuuɗi waylataa neɗɗo. Mi fillitoo, mbuuɗi changeataa neɗɗo. Mbuuɗi ko honɗum waɗata? Mbuuɗi ko hollugol ma neɗɗo on ko kanko woni hombo tigi, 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 tigi. Sa anndaano mo, ko mbuuɗi wallitoto ma annda ko hombo ni tigi, tigi, tigi o neɗɗo. Woni noon gorko, woni debbo. Mbuuɗi wallata ma anndugol ko hombo woni banu Adama, ko hombo woni neɗɗo on mo wonɗaa huuwondirde on. Hay ka ara noon taw, hara ɗaa yewtudude e goɗɗo, wattan yiɗi. Ngikku makko on ko honno woniri si tawi a alaa mo jonnude huunde? E sa arii haa a jonnii mo goɗɗum, yi'aa kadi ko honɗum woni ngikku makko on. Si tawi sabu ko jonnuɗaa mo kon goɗɗum, ko ɗum ɗon waɗata o moƴƴoo e maa, o holla ma neweende, giggol, wattan yiɗi. Hara ko sa jonnii mo goɗɗum, yi'aa himo weltii, himo wacca ma, himo weltano ma. Kono so jonnaaka goɗɗum, wattan yiɗi. Ko ɗum waɗi min mbuuɗi, si goɗɗo fuɗɗii heɓude mbuuɗi, ko ɗon anndata ko kanko woni hombo tigi tigi. Mbuuɗi ko wirtay ɗum goɗɗo, yaltina neɗɗankeyaagal makko ngal, anndina ko kanko woni hombo. Naa mbuuɗi tun. Si on tigi heɓii ko faalanoo kon, en fait, o woni confortable, o woni indépendant. Hannde kadi ko ɗon anndata ko hombo wonɗaa huuwondirde. Ado ɗum ɗon a anndaa. Si tawi on tigi ko ley koyɗe ma woni, woni noon ko kaydi, hara mo habbi a jonnay mo kaydi. O gaynanaa hoore makko, ko an fawti piiji ɗin fof, ko an yoɓata suudu, yoɓa facture ji ɗin fof majji. O janngaali taw lekkol, ko an wallitotoo mo o janngoya haa o heɓa diplôme makko on. Ko ñande ɗii ɗoo fof timmi, o woni indépendant, o gaynani hoore makko, anndaa ko hombo tigi tigi wonduɗaa. Donc, ɗum waɗi min mbuuɗi ko hollay ɗum ko hombo wonduɗaa, wonaa sanzay ɗum. Mbuuɗi alaa sanzude. Ko sanzata neɗɗo on ko ganndal, ko o janngata kon, ɗaɓɓere nden, on procédure ɗon ɗen, o iwa o niveau ɗo, o yaha niveau goo, ko ɗum ɗon sanzata mo. Jooni noon ko so condition makko on change, waylike, hannde kadi haa o woni indépendant, o fuɗɗii heɓande hoore makko, o heɓii jawdi, anndataa ko kanko woni hombo. Si o arii haa o hewtii fewndo ɗon, o anndi ko ɓeynguure nden ni, ko ɓiɓɓe mon ɓen ni, ko suudu mon ndun ni, o wattii contribude ɗon, on wattii yurmondirde ɗon, on wattii wallindirde ɗon, anndu ɗa joytii neɗɗo kelɗuɗo. Si naa ɗum, si ɗon hewtii hannde kadi on tigi ko faaletee woo, ko hollugol haa honto mettataa mo. Mbuuɗi makko ɗin ko mbuuɗi makko, mbuuɗi maa ɗin ko mbuuɗi maa. Wuritoode, sa faalaaɗo waawi divorcude, o haajaaka. A waawataa mo waɗande ko o waawataa waɗande hoore makko. A gaynanaa mo hay huunde. Hara hannde kadi ko o hollay projet ji makko ɗin, ko kanko, si mo mari banndiraaɓe, si mo mari mawɓe. Ko ɗum ɗo woni projet makko, wonaa an. Woni noon ko an addi mo Amérique, woni ko an jonni mo kaydi, woni ko an tambiti suudu ndun haa kanko o waawi janngoyde, hara o haajaaka. Ko ɗo yiyata neɗɗo on tigi, tigi, tigi. Si arii haa hewti fewndo ɗon, ka aranun nde fii ta hewtu ɗon feeta, laɓɓi wonki maa kin kala ko waɗata tawa ko fii Alla wonɗaa waɗirde. Si tawi tun o woni indépendant, o gayni, o gaynani hoore makko, o pallitike, o yehi, yo yahu. Ina ko fii Allah mi waɗi. A ɓuttini. Hara a habbaaki fus. Continue ngurndan ma ɗan. Darna ngurndan ma ɗan. Moƴƴina fiyaake ma ɗan. Hara ɗum darnaali ma. Wate ngurndan ɗan ko haa seeɗa. Sa fuɗɗitoyto ɓeynguure, yahu fuɗɗitoɗaa ɓeynguure. Sa jombitoya, yahu jomboya. Kala ko waɗata, yahu fuɗɗitoɗaa. Ta huunde darna. Yahoowo on, o yaha o acca ma ɗon. Ok? Anndu law, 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 hari a heɓaali neɗɗo. Hari a heɓaali ɓeyngu. Hari ko ɗum heɓunoɗaa ko parasite. Ko innetee kon parasite. On nana ɓe na kaari ko parasitaire. C'est-à-dire ko innetee parasite, ɗon anndi ko naatata ka ɓanndu ma siiɓoo, hoɗa nder ton siiɓoo haa si lanni siiɓaade, après yalta e ɓanndu ndun. Ɗum kadi yalti nder to wo hara ko lekki ƴettuɗaa. Ok, woɓɓe ko non ko ɓe parasitaire. Ɓe naata e woni ka ngurndan ma, ma ka e ma ɓe siiɓoo haa si ɓe lanni siiɓaade, hannde kan non ɓe yalta. Si Allah walliima, haray nder ko ɓe siiɓotoo kon, hara an a luttaali e nder mum. Ko ɗum woni parasite. Donc, yontigi anndu haray ko parasite o jogitinoo, wonaa yurmondirteeɗo, wonaa wallindirteeɗo. Maintenant, de l'autre côté kadi no ka worɓe. Worɓe goo kadi no woodi hara ko ɓe parasitaire. Ɓe waawi wondude ɗo e debbo fewndo hara ɓe alaa puttere. Ɓe alaa jawdi, ɓe alaa fus. On debbo ɗon, o yiɗa ɓe e hoore ɗum, o yurmina ɓe, o dankoo ɓe, o tambitoo ɓe, o wonda e maɓɓe ɗon haa ñande ɓe heɓi feere woo. Ñande ɓe heɓi feere woo, on ɗon tawa o jiidanike ɓe, ɓe heɓidii ɓiɓɓe. Hannde kadi o heɓa mbuuɗi tun. Ko ɗum waɗi minin mbuuɗi, ko holloo ma ko mboni o neɗɗo tigi, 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 tigi. Hannde kadi o yaha, soit o dampa ma, ma o wikko ma, o aybina ma. Hannde kadi o waɗa wa so o heɓi kanko niveau goo, o yaha o ndaaroya debbo goo mo o tamƴini, o ɗo no ɓuri ma labeede, no ɓuri ma finde, no mari diplôme, o adda on ɗon ko sa'a mo kene goo. On ɗon ara yawo o mo tawi ɗon, on yangiiɗo ɗon jiidi kurki, hari alaa fus, no gasa ko gatal waaltonoɗaa, no gasa ko buutun gootun jogitinoɗaa, no gasa ko e annexe o taw ma, ko e location o taw ma. Hannde kadi ara wikkoo mo. Na no woodi sonnaaɓe goo kadi hara kamɓe woni jombindirde e worɓe goo adda ɓe. Ɓe ara, worɓe ɓen no anndi plan mum on, ɓe heɓa green card, ɓe henndo citizenship, ɓe tama passeport maɓɓe on. Ɓe hetta laawol. Ka ɓe hetti ɗon laawol, on yangiiɗo ɗon waɗi haa ɓe hewti, hannde kadi ko non ɓe ɓurata yawaade. Tawa ɓe yurmintaa, ɓe tambitotaako, ɓe wallitotaako. No koteeji ɗin ɗiɗi kala, ko ɗum waɗi minin naa rewɓe ɓen tun, wonaa worɓe ɓen tun. Nokkeeli ɗin fof victime ɓe no woodi, surtout leyɗe pauvre. Jooni non, ɗum ɗo no hulɓinii e nder communauté men on. Parce que yimɓe buy koye on situation woni. Ɓikkoy heɓe koye wonira ni anngal hara naa famille. Parce que ko innetee communauté, ko innetee communauté ko si communauté on no mari famille ji buy hejjuɗi. Neene no ɗo, baaba no ɗo, ɓikkoy koy no ɗon, hiɓe yurmondiri, hiɓe dankaade ɓikkoy koy, ko ɗum woni communauté. Si naa ɗum haray ko individuel woodi, wonaa communauté. Jooni non, si en ndaari Europe e Amérique, jamaa men on no woniri non buy jooni, ko individuel jogitiiɗe, wonaa communauté. Parce que a yahay ka juulirɗe e ka événement ji, tawa buy ko divorce ji, divorce ji, divorce ji. Seeduɓe, seeduɓe, seeduɓe. Juulirde nden no heewi tew célibataire. Événement ji ka yaaɗa o, sonnaaɓe célibataire, single mothers, mère célibataire avec des enfants. Hara ko non wonirɗen. Ɗen sikkude o mbuuɗi, haray ko solution on non. Si on tigi heɓi mbuuɗi hannde kadi, ok, lanni. Miɗo habbi haa mi heɓa kaydi. Miɗo habbi haa mi henndo passeport an on. Miɗo habbi haa mi henndo green card an on. Miɗo habbi haa mi fuɗɗa heɓande hoore an. On tigi faamaali sens ngurndan. Mais parce que solvata problème. A wonay goy ɗum ɗon temporaire, hitaande, duuɓi 2, wona indépendante, caawa, cowtoɗa, cikkoɗa, lanca ɓeynguure ma nde yawoɗa mo wonduɗa on. Kono en fin de compte, a taway ko perte. Ko on crise ɗon jogitiɗen. Yo Allah ɓurten moƴƴinande, kono ɗum non ko albalaw moolnaaɗo mo jogitiɗen e nder communauté on. Salamu aleykum.